Guadagni di Niaca, Giulia. Toni, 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 Toni. Saliamo, saliamo, saliamo. Saliamo. Toni, Toni. No, io chi donna è? Ardega. No. Thank you.
Yama Julbe ki baraji. Wo yama Julbe ya Yama Julbe. Nani? Wo ya wajai jai jai jai. Alam saja la zaina masalli. Wo alam saja la zaina Muhammad wasalli. Alai hope the happiness them ben seni ke. Wo be happiness them ben seni ke. Hope men ben. Hope men ben. Bango be ka super fetti de ka coming. Wo bango be ka super tire ka coming. Alien habibe. Wo alien habibe. Enye mo be misi de longo jitiri ki chebe indien tonnube. Wo be inni ye tonnube. Eni ko sago mabbe ko toli mabbe. Wo sadi mabbe ko toli. Be bangi ka mabbe seni ke ka mabbe. Wo be bangi de ka mabbe seni ke ka mabbe. Alien habibe. Hari no ye habibe. Ye vel toli de kaji. Ye vel ti no belele. Inventi mokyano ko bitu inventi da wo yata bela teti no hande ba lawal yen super fan ko jibinande telimile wo fo ko jibinande telimile hande meri on ko jibinande burwa wo jibinande burwa ko andulo ma andi taima na sede mun en yi an na go jalbi sen wadde be hito siko diyan siko nange siko kiki siko bimbi be senoto wo kawide wo ibe bi pere be waldi toto en hajuji mendi fo wo ibe wakili be jokki inventi wo yewule e fika talo en wielta nakilon e sorti tambe membe wo sorti tangon kan wo ulaka wo be gada e gani fo en wielta ni wo dun no wewula na sabu ko be woni e wali tade ni posti distante je di le kodje di juri daji e de tarawje sabe mo wo ibe wewule de be wewule de kamen ibe jalbi de kamen e tagada sawri o hebi ka o jula wo tawdi ka o jula di kaw janna wo kaw janga di kaw nyawndo kaw nyawndo wo wakili kare Allah wallimo e der aduna wo yen tanji ni ngalu ngun ko do wo wakili kane kay Allah wallemo lakara wo hala lakara kay no welta e inde cewe wo inde cewe longori longori yema do mi sidaji tati wo yen jogi mi sidaji tati yen jogi setaji jego wo setaji jego wo inde be mawbe don e sukabe e moko babe suddi be ko dun won dem be wiide ko sago ko toli wo ko sago ko toli rewbe ma ko toli woko toni haka gibe fotu en weltani woko toni ma be welti ke weltani ke be kene gundo kacce maudo wassalam wassalam wa wassalam wassalam ala mani ke balu kawa toni kodum ati ba ma go ya fi ne Roli, ayo julbe Allah. Yo addo mba. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad president. Na. Ara yo na tana ko jam. Awo jebbi le makude. Yo accibe be ma. Ara yi neuti ne menga. Naam. O tipun de ko mako dako. Naam. Ara yi komi o nge super prefecture. Naam. E jama de wonde be ko. Naam. E same de ndo. Naam. District Cheve, Naam. Sector Longori, Naam. Dipo Mako Dako, Naam. Harai Tongere wadi seda kono yafoto ko sa yonwa ini feundo do. Yafo dira. Harai ko kumpu tiga super bacteria e coming on. Naam. E do ko Mako Dako. Naam. E inde jama burwa lonku. Naam. Wombe do be ala do. Naam. Harai o men salmingo. Harai bisala. E do ko Mako Dako. Awa. Assalamu alaikum. Harai bisala. Ungeni. Ala sa fa help ne mako baale den e jama julbe ben fop Allah jara ma jara mu sa ma te ko woni naam e jottu nay na ma ko dum wona dera naam ko ke ni ko yo hokke ben ne do tawta en ko hakki mu den ko ko ma de la ga jokki en da ko to lu awa inde mom e maggo tagu mabbe ko toli mabbe banke mabbe sen ke mabbe ko toli ye weto di benon kadi pande mabbe de me weto rani ti ha juujiji Allahumma salli ala sayyidina Muhammad ara imeden wa we bitan den do naam e inde delegation seni be do en kameden do naam ara Adi ko monsieur le sous-préfet. Naam. Burwa sunki mom. Naam. Monsieur Omar Bandi. Awa onkel. Eyo awa. Ohiki don kon haray ko. Monsieur Michel Gassimou Ba. Wo ko ka wal Gassimou Ba burwa. Bibe la ni ngandi be jonne. Neuti don
au chef de chantron Bourwa Soufi, madame Massoud Balde. Awadou ndomo nani ko jangou be bangandi. Ko heedi don ko monsieur Adife Mero Aladji Eladjitelo Bari. Yo Eladjitelo Bari. Tan tan ko be jakal jakal dou ko Oumar Diawara. Oumar Diawara. Wo ka wo Diawara, seydi ba ka ko jallo. Ko bari ka ko jallo do hikki do kadje makon ka pro chef djabi wo ka djabi djabi de tu ngaya djul ba be ngi ngandi ka komin no hedi don kanyun modi abdullah kindi modi abdullah kindi wo ka abdullah kindi no hedi don siraju jallo wo ka siraju jallo purwal do mi ko won do wurdo do amati ba ke dal be kajula janga en yo ngandi gal gal mo adena be tabe araino hikki don messe amadou djulde diallo wo kawa wa djulde diallo e kanuma modou kindi habir meto ko asan djume ko aden me ko tetu do me wo e modou kindi ko tetu ngalo ma den ne pau ko be do ko tino president men district kon wo president men district kon wo kanga woni hore lawo ngotiere assalamu alaykum wa wa salamu wa salatu wo on e jarnama be wettani ke kambe kadi en wewdi enen enen ka wo la take bay mi dande ay kade den no fitude nam awa allahumma salli ala sayyidina wa sallim harai me weltani ke on foti wona seeda wo ko supera be on juudi dum ngenalaana wo seede be weltani e be weltani ke ko dum haajuuji mum wo ko tudde haajuuji mendi ardo fi haaju mu on kadi wo men ardo kay fi haaju me namo kala andi haaju mu wo namo kala andi haaju mu dai se tawe no mi andi haaju ma wo de andi haaju ma a wel sindata ko wo a wel sindata ko dai sirtu sitawi hida mari wobbe baawma wo tandini ta fenno yi mari kabara yimbe membe wo yimbe membe en beyda du anagol wo du anu be beyden du anagol be sorti sam be ben be sorti sam be me moko baabe nokkure den e moko baabe nokkure den e son tini on wada hito tummen ara wo ti en wada hito tumbe seno ko golle amen wo ko jikku mabbe tawde kadi haray meden yidi bantangal eno kurenden wo tawde kadi ko dumbe jodani ko wallu kol mu daanu do sabu kalande mako gollaado wo sabu ko gollaado wo woni ko no gollirawo wo no gollirawo innete ko feundo amen pellatti non alla mi torike ha ba be torike yo alla latin dum do jammo jere wo yo alla gando moddi gangen dum do kami kadi e hore dum men addori o laami do kasante wo e addori laami be kasante kalabutane men to kalabutane men koyo andu kambe kay ko be delo o ando nokkure den be anda ko no won nokkure anda yimbe ben wo be anda yimbe ben o anda no be teddiri wo be anda no be teddiri ko fi honnu wo ko fi honnu ko fu kaade won den wo ko fu kaade si haaju me en yano yi e me e fe dum don wo si haaju me yano yi e fe dum en yidi e makko ho de yidi e mabbe wo ataw en wiata wo wiata en waiti ko hombo e wiata waiti ko hombe ni o andi on wowla inde makko mo on tun o andita ay wowla be anditai un posi problema ngon un posi para gule mengon no gasa sattata arai sattali ko dum wadi sabuyo men ardu sadi mon gido allah tawde kadi wo ye ko sandu de o gasi do hikkina yeso mun wo ko lawra mabbe donc wano be azam de fo o e fore wo azam de be fore be si men ardi e mabbe wo ti be senike ko men yubbindir on e mabbe wo ko yen hollondirbe andem be andai andina on ko be haani ko be ko be ko haanu don wadude wo haalay ko haanu den wadude sabu ko fiimo on be addana wo ko fi men be arando menen arbe burwal ben fow wo fi arbe burwal ben ko men keri hum mon kaaje ko keri hum men dai ko yon gollim men ko yen gollu son jodi ke wo sen jodi ke gollaade ay fuy on nodda ali men wo en nodda ali inno yon faala dum wi de yen faala arham men ardata kam arham de arata sitawino
ɗum kadi waɗi wai ɗum kadi si waɗi haray meɗe welti waray e wewli nomi inniri noon wono wiruɗen ni haray golleji ɗi woodi golleji ka gollawo wo ka gollawo koyo golle wo koyo golle ko e konti amen ɗum ɗon golla wo haray koye konti maɓɓe ko fewdu amen wo ko fewdo ma si min iwoyi woinnoyiɓi ko fewdo kaari ɗum gollano yetano ko fewdo kaariɓe haray o jarama wo saɗi e mo o jaram foti wona sa woɓe jarni en ɓe jarni min torike on woɓe torike en jonnidiri e juuɗe wo jonnidiri e juuɗe jokkere en ɗan ka jokkere en ɗan sa heeɓi ko iwa nokkugo ara walle waɗen ɗum kamen wo si a heeɓi ko wiya waɗen ɗum kamen ta heɓuɗon ko sabota ɗum womo sabiti ɗum o wirdoyto saabu ko cellal ngal adi ko cellal adi ɗum haray min weltanike fo moɓɓe foti wo on weltanama min weltanike monsieur baɗo woe weltanike monsieur bae gilandema min fuɗɗi yiidude wo gila fuɗɗiɗen yiidude ko teddungal wondi hakkundeji amen wo ko jikka wondi en min halfini on mo wo en halfinama min halfinimo on onon kadi awa min newnino kadi andigo hiɗon jogodiri min jogodiri kono min ɓeyday awa saɗi haray min halfini on bolodaji ɗum awa saɗi saɗi min halfini on ressortisamɓe ɓen saɗi teddineɓe wo yetta welno ɗon e maɓɓe welto ɓe addana on ɓe addana en on tini si ɓe yiɗa on oti ɓe yiɗa ɓe konakiri arayɓe to ɓey guure maɓɓe no konakiri woɓɓuno labutaneji no woodi ɓe ɓokkata cawa awa kono si ɓe tawami ka ɓe inniyoɓe walli en ɗum ɗo ala koye wewrike koyon teddi ala koye wakkilo wewri ɗon toragol allah toraɗen allah yo allah ɓantu fi maɓɓe yo allah ɓantu fi ma allah ɗeydanaɓe allah ɓey saabu mo ala wallata o wallata haray ko ɗum marno ko ɓen allahuma salli ala saɗi e saɗi on nani ɗum e culɓe koye wettanoɓe ko kadi ko toori en wewli e welti bon yallah moƴƴinani salli wallahuma salli ala sayidna mouhammadi wa salli haray min ɗo ɓeydu to seeɗa o ɓeydu men o yo ɓeyditangen seeɗa haray mi jonnay konngol ngol chef du centre on chef du centre on woɓe jonnude chef de centre on ko ɗo suddiɗo yo woɓe suddiɓe allah waɗi fewnuɗo yo halfine labtaneji ɗin fof e nder bourwa wo e labutaneji ɗin poppu ko ɓeɗo suddiɓe halfina joni kankadi o hiwro to jama on ɓay suddiɓe no ga wo ɓay suddiɓe kadi no ga yeru ɗum ɗon wo yeru ɗum ɗon nomma ko den seeɗa kamɓe kadi ɓe hiwro yo ono suddiɓe gaskoɗo banto ɗon koɗum joniɓe jangay assalamu aleykum jama wo assalamu aleykum jama julɓe a waaway hannde ko hewtini men longori wo waaway hannde ko hewtini men longori ko fimen nani fi cellal jama on wowlama wo ko fiɓe geɗike cellal jama on wowlama awa meɗe weldani ressortissant ɓe ɓen propose ɓe ɓen fi centre de santé on wo ye weltanade sortissant mimo meɗen tori allah woɓe tori allah yo allah moƴƴinane inchallah o meɗen ɓurwal kala ko tawi meɗen wawion wallitade fimum wo kala koɓe tawi hiɓe ɓurwal ɓe tawɗen yim walayo ɓe wallu en aray ɗon wawi yewtude monsieur ibrahima sori kamɓe ɓe andinay men wo sen andi modi ibrahima sori ɓe andinay awa e nder ɗum kadi si labtani on gasi wo si labtani on gasi inchallah min gewe gewe teɗɗen fof min adda jamɓe wawaɓe gollude woɓe rewai rewe teɗɗen fofu gaddana en wowɓe kadi gollude e nder ɗum si ɓen woni hewti haray ko onon jama o wawtata ɓe wallitade fino golle ɗen moƴƴi wo haray ko enen wawata ɓe tambade ber ko manɗen feere ko haray ko ɗum mi mari komi wowa mari feere koɓe hiwro e seede ɓe wewli ɓe welti salli ala nabi wa sallim wallahuma salli ala sayidina mohammadi wa sallim haray joni en nani ko chef du centre holli ko woenayimoɓe gaston wowli ko en nani ko suppate kadi holli ko woenani waɗi ɓekkay wowli ko ko addi kon en wertanike jama district ceewe on foof to wo ko agol wo ye gadotuno fi laawol allah waɗi ɗum laatori ga moƴƴa wo ga on en fijiraɗi min wawata arde ɗo wo en wawata arde ɗo bien sûr ko fi labtane on addi men wo ko fi labtane on addi ɓe kono en weltan to jama on batte golleji waɗɗi ɗin wo batte golleji ɗi waɗɗen ɗin ɗiɓe weltanade en wakkilama moƴƴi wo yeŋetade en tora kadi yo ɓeyde wo en ɓeyday ɓay ko non laami men geray ko wakkili ɗo wiyete wakkilo kadi ɓeyda wo yen wakkilo
aray dum don telem maka lawol en torondiri dum don wo ga lawol ye ngetaade na non go lawol to tun kadi wo nango tun kamere wido en yata o memu dum do fewndo do fewndo do memu ta ko koy wono sindi anda ngoyti ke seda wo si uti ke ndaren no lawol yaajira eno nokkel go udire seda wo ndaren no lawol go yaajira udde nokkeli ko ti buri do seeda e fiji ko faalta den fo wodi di faalta den sila wala haray wala hebud ko e bata ko dey to mandi wano masinji din wo masinji din jasoji fi wano foras wo jasoji fi foras e watar de lawol katata no faadi har no faldi ha kadi wo ti no faadi ha be wata yewtude bayno joni on ande nge bino kelio ga foras telenga wo ye nge di bi foras di kadi ko ki por lawongol wo ko yen ki pu lawongol dowtowo wo dowtowo legawo wo legawo bon lawol ingol kale kollo wo ye wo kale kol deila yaltiro honno bundunanta Jama koyongol watte wo koy wakina wattengo jaben hikorbe tombe be kitalaango be aske nokugono tonno faadi wo nokugono faadi no hoira cende den fu hikorbe dombe wo woni be dombe be wakilo acetugol 2 metre mo kala wo mo be acetu 2 metre mo kala 3 metre hetten laango wonno sidon mo yuno seeda sidon no bulmani kodo men jiporay no men kodo ngarde te no koy mo kala reway ka webani dum mo bere way ka fur webani ren toro ndir ndar go lawi ni nderga wo ndar lawi ni nderga kipen do to kad no hepti den pibili ki mengo haray dum don kalawol ko dum torade wo kalawol ko dum torade haray kadi men weltani ke jam wo jama o yo wewla na yo weltana men andi laptana yo Yo fala. Yo fala laptano. Wo ye fala. Yo ni men hewtido. Wo be hewtido do. Biro district on no heydin tinano ga. Wo biro district on no heydin tinana de. Heydin tinano ma. Heydin tina. Yo milanda to si ben mamur be fowno do. Wo be lando to si mamur be fowno do. Se. Ko dum ara milandi si ben no do. Biro zene si o wombe do be yo banti jungo si tayi en do fu. Ikka don heben lawi heben ndiyam aray hetarne ande batike kono joni sen tumbondiray e wi yodo ko chef secteur nokkel kay tay tumbondira ma warata eske ando nani wadugo wala di jonne de nam mara ga tumbondira do yahoye ka golle o yata andi sen non ko golle nangude awa golle nangudon de resort zambe wakili addi mbudi wo enen ga en golle en ban nay koccu en ban nay kaaje ndiyan ko seeda fewndo do kono hay dum en ban nay defense speed wi no ton en toro ndiri si tawi dum don no tumbondrede fi dum tamo woron ko arde wo haray tamo ron ka hewtu de dey tan sinino ngikinado yeso yeso me lando to district on biro mo kala to na simanki jena manko do wo me remplace ay mo on ta to rapida ta de la la kazenes men non noi infottiamo io fotta aveva harai watta nei la fieso non le bela do ben ta golle men arai goi na fi tum bondir gol do tum e diden men arai men dar tan golle den feondori si tay en tawa representant be nokkeli e ka golle randi ben do nagoli dite ko non tigile dum don arai ko dum mentorion do en feddi don e arai nan tobber don ko tobbere maunde ko dum don kadi welnata bernde Bombe walita den fi jawle ko gollirega men andi kadi jama wuri ono do sous préfet haray eddi be en chef du centre e ko be hobbe seda kono fo joni ko takan wiyete joni fowta woni takan jama no wodi ga wuri be do kono men
kam bay kadi ko feewondo ndiyam e ko feewondo golleji e wano duulagol ma fer naydi ma dum on ara ko dum do kono fi yeso si tay dum do waday en tori jamaambe be me wawi de secteur kariyo be tonu juude si tay be alaga ara chef secteur on himbe mari haaje makko on faami na weedo do tun ko chef secteur ma mamur bureau district ma bureau jeunesse tawa ene nge ngandi dum wosi Siapa mak aku gol? Oh iya tak. Arah yang mengel tani ke umurad mojur. Arah itu do. Mengel tani ke resort si sambe. Quality eng hidung. Kau ke far long wat do. Kau hana long wat aned. Distrik kala no hana wat aned pos desante. Mesi benti ke heavy fare no wadira. Arah bawa angkuraze quality. Na chef di centre holliri ni son dar na sundum hagasa ka gollo bebe on wata yobude gollo don e nyande o gasata yon non son wallita ma on hebi gollo be hoy boto ka centre de santé tonko gila lekki ha materiel ji ko yor ko hebi ko be wa ay poste de santé longori on do ma poste de santé tiew on do eh on hebi haray andi ke on tino humi dowton haray dum don ko haana do wada nedde don don e wada ndo horma on haray en torike jamaa fiji ko ikori gaako nayo manko materiel ji kadi ko arata kon fi poste de santé on ta goto wada hakile mo mu ay si sundu ko don jasi ngara ko pelo al gotal watte ton beton tanti jettu ga acce dum non kala tane ka goto jetti o ni mon ka dara joni yetta ara no en torondiri danka gol materiel ji ding tentini suka be golli dong e masom be wombe gol de gabe ara ay huy ko manki ala paske men hebu de problem poste de santé ji buy me yahay tawadi jassino ke ara ko njara on burdude don senen ga en yetti simango gollo be ben kono hettoro gata njara be ya ma wi si beton no jilla min si mino mari sodu jasindu me ara mi yetto no perto den kala non wallo na resorti santungoy hay si ko porto be ma hara ko gouvernement on addi kala ko addana don do dare kipon no golle den yara no haniri ko dum don beede tamo inde piji di ara men tori on non don hay hara e tigi tigi on sa yon ko mutido ara e endaray no didire no kuran endo I have the same meter carré parce que ko kabowal d'accord kabowal ko mene wadata me waday kaydi attestation ditay ko engesa goddo non me wayno mo jin kaydi no bowangal I go to jia bowangal ko gouvernement je bowangal ko gouvernement je fitare ne tam woda gile mo dum biudo no je di fi attestation ko jonni dum don kon wadete yeso fi poste de santé on ara mo hani be 100 mètres carrés parce que an logement watte 12 ji watte dum no fo ara ko seda seda en wata yude ka poste de santé on darte do en wada do logement ko suudu nyawndir ndun taw watte agasa ndu gasi woni ko barlal iwri nokko go ka iwri o fi lozuma wadete si woni kadi fahin ko walliti be fi ndun don habi fi lozuma ndun don kadi wadete kono sen fanni tun nokku rende piji iwro yo ji bawo din ara ya la kawade ara ko ndun don tora den ara si tay imama do mentori mawbe yo newi ndun don ndare kadi burbe heccude nokkure nden menen me wayfu dagol didugol kono men wonay immo e mum men mawbe ato wadande mbatte ar ko heccube nokkure nden yaaki tore men don toro den men non duwa toro den jama on fo duwa yo Allah latingol le denge jang yo Allah kadere heccini nokkure nden buri no valira non non paske men andi yo yidi yo do jam hara men kadi men tori dum don men tori dum ma be war golin duaji wade nganni laabu do ndaren no didiren non don hara men wer tani ke on kepugol materiel jidin walindiren no golle den yara no haniri
ko heddi kon kala ko yani holle men wallindiren e no golle den pusira yeso naam awaw ara joni.